calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV sukay mawɗo debbo e gorko ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaam kisse Allah goni meɗen ina wayno ɗi dumunaji fof ken yaltuɓe Dakar ko ga e diwan Fouta e gonɗen fuɗɗode yaara law caggal muɗum dewɗen ha e law caggal muɗum jaɗen jillu wuro Bellu hande eɗen ɗo e tareji ɗo galle Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo ɗo noon jewten ɗiɗi no ponno wadde ɗo hen yewta ko fate leral communication to banggue dawgol kono nden noon ñalawma gaaɗo wona ñalawma mo journée ji jaltata wona kadi mo émission o wawi yaltude kadi émission ko émission ñande haalande ko ñande tan yaltata ko ɗum saabi jetti Alaji Abou Gaye omo e Jaay Lappule Djibi Dieng jogui caméra o kono gande ɓaleɓe kamen gay ɗo en gabbima Alaji Moussa ha ɗo e galle makko galle ɗiɗi walla galle tati ɗo e taweji ceerno Moussa calmina bandiraɓe ko ardinde ɗe naata yewtan nde a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim en calmini bandiraɓe en juurima en calmini kadi diaspora o foof en calmini Amérique e Afrique e Asie e Europe o foof en calmini ɗumen sehilaɓe men e bandiraɓe men e yeeɓiyankoɓe men foof eɗen ciftiran ɗumen hande kadi eɗen jooɗi ɗo e galle men Tareji yidde wadde émission hakkude men e lewlewal Pinal e hakkude men kadi e Abou Diop ko kewnoɗen wadde ko ceerno Moussa min gabbimama ga henna ɗo hono wiyete ko Décolle Tareji Décolle Tareji Décolle Njaañ Décolle Tareji Décolle mbo Alheri woni Décolle Nioro ɗiɗo décollaji tati ko oya Décolle jibini oɗo e oya gonɗo Nioro foof ɗum noon wiyete ko diwan oɗo foof wadde 60 kilométres ummade Joundu Dande Maayo ha heeɓi ɗo wiyete Biddi 60 kilométres ko Décolle Tareji naaɓe koddi ɗo bandiraɓe ina kattama sahaji gonangal ma Dakar hewata gonangal ma Fouta ɓoyata ko saabi ɗum eyyi ɗum kam kono hajuji ɗi mbayni tan min komi gaynaka komi demowo komi joom famille kewuji e hajuji e ziruji goto fof no ittanma gueɗal alama gañ anne alama jiɗɗa wasa ittan gueɗal ene haduno sohlere men hande ni noon wasata hen tan kam ko laaƴi ummotoɓe Fouta e ummotoɓe Mauritanie e ummotoɓe jeeri goɗɗum ndi fof ko ɗo woni rendez-vous o ɗo ɓe tawata men hande haade mo narɗo hanki mi alano ɗo tawi ko galle on heewi yimɓe siko kadi timmi balɗe 15 taw noddali ɗi keewi to Dakar to walla wonɓe caggal leydi ɓe goto foof wonko neldi ko mbi kalnoɗa ko mbiyanoɗami tawa boom on mbaynodirani ha wanma ha nelduma wima kaldun ɗen ñande temi neldima heddo noon goƴa an fodde wawde neldoyde jomum hanti ɗin ɗon goƴoji kewa ha kadi force joƴƴina kadi ɗum ɗo paya Dakar kadi degloya ɗum ɗo sa yettima hanti ɓe nolu koreji mumen ɓe mbiya tottan ɗum e GP heddi kadi ko wonnoɓe ɗo ni wuuro sohlunoɓe ma ɓe kadi gona e arde sa wi kadi ya won toon lewru taw ɓeɗo kadi wonɓe ɗo rokkonoɓe rendez-vous e wiyanoɓe ya mbaɗa ƴeewa foof kadi jiiɗi artude e ɗum noon sa fawodiri ɗum ɗo kadi fulɓe enen fulɓe kadi siko ndungu ari dewle men ƴaruji men baali ziruji men gammuji men fof mbatten porfoto koye ndungu he so wi noon yomi yaadu ko potmi yaadude ko hen téléphone ngaji ɗi ko hen gueɗe hajuji ɗi fof goni ɗum woni caɗele dañmiɗe ha mbeɗa metti heeɓa mi noddi hen ma yi mi heeɓani mi woppani ɗum audio saabu audioji fodde ujunere ñalawma goto sa renaki ma wode hen ka lirani jawta kadi goɗɗi gara ɗum noon eɗen jafno hen bandiraɓe ɓe no fewi awaɓe Dakar ɓe awaɓe Fouta ɓe ga holen ɓuuɓe hewde o saha joni e Dakar kam aɗa andi ne heewi yimɓe kono ɓe ga wannoon banggueji ɗi fof ɗi gardata banggue Mauritanie o mbimami
bange Mauritanie o fof ko ɗo wonata randi o sabu Dakar no woɗɗi bange Bakkil ha Ɓundu ko ɗo bange Jolof o ko ummoto Linguére en ko ummoto Wiide en ha heeɓi Moumar Sarr fof gadandirte ko ɗo wan noon to no woɗɗi to noon kam ko Dakar wiya sa ari tan ma adonat ha heewa kono a ƴeewata keewal yimɓe ngal walla dañal ngal sinno ko keewal yimɓe ngal walla dañal ngal ko Dakar tan jooɗotomi par ce que neldoɓe caggal leydi ɓe ɓuri waw neldu ɓuri waw naf Dakar kadi ko mataw ko toon kalis ɓuri waw liggede kono noon so hunde woni gueɗal ma goto fof ne yakare ma sa renaki tan a wi aɗa waɗa noon tan wodat hen ko woñi a yiɗat goto fof ittande ɗum gueɗal min mi wawa faltade jogueɗo e basɗo e jurmaniɗo ƴewami tan koɗo refi o walla gueɗe jomum tolni tan mi wallira ɗum e on banggue ƴettuɓe nimama téléphone ina liggoɓe ina guuri hen waɗi caɗele no fewi hay heccanki won nodduɓe beele wonɗo ɗum tolni seeɗa ɗum dartima walla ɗum dartaki saabu hewɓe kalis mon ñamama kuuto photo ma mbaɗe numéro mon téléphone aji ɗum kam wawa dartade way kono koko ɓeydini surtout numéro goto kam 800 o 806 75 74 waɗi gayi min mbaɗi feere hamin jaggi ɗum hamin gandi dante mum hamin gandi de jeeya foof mi noddi ɗum téléphone mbi ɗum photo ma nani dante ma nani numéro ma nani accu ko mbaɗata ko woppu indam kutorteɗa nde ɓuri won jaam e brigade recherche joni aranma wiye ko min woni sababu banden taw mbeɗa andi banden foof ɗum wona yelede ɗo kadi tinna min mumi kaldi kono elle ko ɓeydi waccani saabu heccanki won nodduɗom gonɗo France wonani balɗe ɗiɗi won nodduɗom gonɗo France ɓe o wi kam elle o mbiɗa elle on jaggama mi anda yiyama on o wi o ñaami koye mum kalis ina heewi ene wawa ɗum réglude sa waɗi numéro am ko naggam ɓe taƴa ɓe mbatta hen hoore o e numéro sa wi oɗo numéro ko ga ɓe taƴa ɓe mbatta o ga yimɓe fof jiiɓema so neɗɗo noddi oɗo leeli heɓ sikkata ko mbeɗa jogui numéro ɗiɗi nodda o e numéro min mi wiyata neldam kanko o wiyata ko yo wot ko nelduɗa min mi ƴewanma min mi meeɗa wi yomi nelde min a wawmi noddimo o wi yomi neldu ko ƴewdete ko mi haala inde nenam inde ba min meeɗa wi neɗɗo mi meeɗa wi neɗɗo neldu ko ƴewrete ko kaldanmi ɗo ko heeɗiɓe mi eɓe liggodirami gueɗe ɗiɗi so tawi ko diwan Fouta diwan oɗo ko ara min mi ƴewanta mbomi yiyani ma gara ha ɗo somi yiye ƴewgal e ko mbawma mi ñawdanma kono ƴewgal ɓoolal réglata haaju on wiya no woɗɗi wasa ar mo ɗum woni haaju mo ara tawami ɗo woɗɓe ɓe wonɓe caggal leydi ɓe arataka mi ƴeewat wannon ko ma ƴeewade ganda haaju neɗɗo foko ƴewgal wona he kono neldam naggam mi ƴewanma neldu ɗum mi wadduma e gorko mawɗo mi ala gorko mawɗo ko nipponi mi ala kadi secrétaire fatmi tottuma ceerno Moussa min tottita kay goto min jogui numéro am kadi min mi ala ɗiɗi ko goto tan mbimi jogui WhatsApp o woni mo notortomi o mi meeɗa jogga numéro ɗiɗi joni ñanden min mi haalde makko adana wiyatno ko Baaɗe omo jogui jignaɗo makko goto kono musidɓe e ko nandi hen beele nde gendarmerie heeɓi alhaali o nde wonko fuɗɗi wadde hen walla humpitaki ha joni mi anda ko waɗi hen mi laaɓa kadi holɗo yarate mbaɗirmi noon tan ko wadde ko wiyete droit jangga jaam soɓe ñaami million ngaji neɗɗo ha heewi ina wawi wiya ko mi an noddunomi naggam taw min mbeɗa waɗi ko wiyete wadde haalande lawol taw mi ɓilataka hen mi jogataka hen so neɗɗo noon laaɓaka ha totti goɗɗo jawdi mum ɗum kam hanti ko kay hen joni o ɗiɗo dumunnaji ɓe mbiyata ko fatmi waɗma photo vidéo beela mbeɗa anda ko an nde kalɗa joni tan mi heptini dande keɗotomi nde ko ndeɗo dande wadde ko firti ko ɗum addi caɗele no fewi ɗum noon a jarama ka moƴƴo ceerno Moussa
en jinmi namnade ko bandiraɓe aɗa hewno wallidde ɓe eɓe namno ko heewi ko fate kiite neɗɗo yimɓe debbo e gorko kiite galle kiite oto e kiite jawdi daridi eyyi Abou ko en kaali en meeɗi wadde émission majjum mataw ko eɗen kalto hen namnite no feewi ne namnite neɗɗo ne waɗa kiite jawdi jahori ne waɗa kiite galle ne waɗa kiite ko ɗeɗo kiite ɓuuri labtude galle ne waɗa kiite daaba ne waɗi kiite daaba woni pucci en be en baali en nayyi en neɗɗo ne waɗa kiite ko ɗeɗo kiite ɓuuri labtude goɗɗum ko wayno jamdi en walla woni gueɗe ko neɗɗo ne aña hunde tan mbiya min mi yiiɗa jogo oto boɗe coy mi yiiɗa ɗum jogo walla min ɗum ɗo fewnditaki kono kiite fawaki e oto fawi koye ko hoɗorde e jawdi jahori ndi ɗum ɗon ne waɗa kiite onoɗo jeetan gandon ɗum ɗon neɗɗo wonde kiite walla jawdi gandon maale waɗata jawdi ɓuuri waw waɗ maale ne waɗa jirloje gandete ɗum moƴƴani ina waɗa fattere ɗo wonata aɗa anda ndeɗo fattere moƴƴani aɗa yiya neɗɗo ina jogui maale ganda oɗo maale muɗe ɗe gona maale neɗɗo mbaɗɗo ngabdi ina jogo koye image wonata koye image neɗɗo aɗa yiya neɗɗo tan kuula ganda o neɗɗo won ngabdi jogui sa ñoodani e neɗɗo a wawata ndi haalde eyyi gasata to banggue jawdi ko kalten joni ko hol sifaji muɗum eyyi mi wima jawdi nayyi en beyi en baali en waɗa sa neɗɗo yiya hunde tan ono anduɓe ɗum ɗo fotani waɗede naggam ɗum ɗo moƴƴani e naggam ɗum ɗo moƴƴani e galle eyyi mbimami ko yirlode waɗata puccu ina waɗa jirlode takata andude aɗa yiya dooɓe mum walla ala dooɓe walla dooɓe ɗe so yaɓɓi ina mema leydi dooɓe woni ko ranwata ko ɗo e korlal he puccu ina wona mumara ɓaleejo tawa waɗani fattere waɗani dooɓe on ko mumara wiyete kono dooɓa taw dooɓon koñ so yaɓɓi leydi leeɓon dañoñ koñ ekoñ muta e leydi dooɓal ko ma to ha heeɓa korlal ɗum no jogui no haaldete ɗum ko banggue pucci nayyi en baali en nagge ne waɗa fattere wiye nde fattere ko nde woni mbeɗa nde so tawi so lelima fattere nde memata leydi ina moƴƴi so tawi so lelima fattere nde ne mema firti wadde ko wonde hedde reedu wonde sawanda nde ganduɗa so lelima tan fattere nde memata ɗum ne yaltine jofde ina wiye moƴƴani mbaalu ala sifa goɗɗo jaafoɗa ko yaltinde joom tan walla waye walla hirse ala sifa goɗɗo no wallirte safirte ala aɗa andi waɗi koko woppate e jofde waɗi koko yeeyete waɗi koko yeeyetake woppete tan yaha yaltin ɗum ɗo jofde ma yeey firti ko ma yeey kam ñaama wona ɗum ɗo woppete yaha yeeyetake sagan artire e nder ma ɗum ɗo koko woppete e jofde yaltintake jofde hay sa heyɗi wallay lorima ndiɗo gaari kam woppude e nder jofde ma tawa noon sa jogui men haaju pour yeyde duggere walla refi aɗa yiilo ko jeeyɗa hay so ñaale goppadi saabu ngabdi mayri e nder jofde ma ɗum nani ɗo mbaalu hasa kay ɓuuri heew ɗum e beyi en fof no waɗa kono jawdi ko jibinte ko yimɓe ne pote photo je ne kolle ƴewnam guel bortel beelen moƴƴi ƴewnam min poftata koye ɗen gueɗe kono ko gueɗel gotel tan woodi kala ko ɓuuri moƴƴude e ko manki ko ɓurti o wayno ɓurti woodi waɗa koyɗe ha heew jibina ne waɗi koyɗe nayyi foti wadde ɗo joni koyɗe nayyi banggue oɗo arana waɗi koyɗe goƴƴe waɗa koye ɗiɗi koko ɓeydi hoore waɗa laaceje ɗiɗi koko ɓeydi kono arana manki hunde hen hunde arani ɗum kam ko moƴƴani tan woto namna e goto ko moƴƴani tan aɗa sooda gaari kalal aɗa andi ndiɗo gaari jiɗɗa ko wona e nayyi ma wodano wayi ƴewata ko so ndi yaɓɓi koyngal yeeso ngal beele koyngal caggal ngal so ari yaɓɓitta koye dow koyngal yeeso ngal yaɓɓuno walla ɓurtat ɓurtat walla mankat ɗum fulɓe ne mbaɗa ha codir noon gaari pour wadde kalalde hole hen ko ɓuuri ɓe mbiya noon ƴeeŋo nagge
jippo koyngal gadingal mem leydi fof ɓe mbima jibintaga ñalle ɗo ɗo ƴeeñi tan suwa hay wonɓe mbima jibintaga ñalle walla ngaari ɗen ɗon maale teskuyaji ɗi fulɓe mbaɗata kono jawdi laaci haaƴo walla dande haaƴo walla koyngal hofo walla arana manki koyngal ko moƴƴani ko weddete ko woni ko manki ko ɓurti fof kam hayso a wawa ɗum reen bonnantama haydara kam wona ko bonnata e kaake ma haydara ɗum ɓuuri a firtik sa renaki may dañoy kaake saabu ara jibinde koko ɓurti ɗo fonno hadde ɗo ɗum nani toon yimɓe kam ɓuuri sattu fof ko andude gabdi neɗɗo eyyi neɗɗo koko metti andude wannoon gabdi waɗi ko façon-ŋaji kono wonko ganduɗon hen hayso seeɗa haale ina deƴƴe ɓe hen juuɗe ɓe hen jiiya koyɗe ne gooñi ɓe hen yeeso ngo waɗa fellere waɗa fatarare ko ganduɗa sa yii tan wonko poɗɗa hen andu hayso on kaldani haydara ko rifti ko hen gabdiji goɗɗi ɗi goto fof e gabdi mum heddo noon beela neɗɗo debbo ɓuuri waw ƴeewede gorko hewani ƴeewede wanno kam kam ma liggo dañ de waɗa galle debbo noon a liggoto ƴeewoya ɗum ƴeewata ko beela ko kebboroɗo addude hoore ma ko beela no moƴƴi walla moƴƴani beela no aaɓi walla ko ɓe hen rewɓe a serata e refiji ala ko ɗumnide kono joɗɗa tan aɗa selli weeɓani ɓe hen a rafetake e mumen hatta a reesi ɗumen a rafetake e mumen ha maydara ɓe hen ustanma hunde ɓe hen ɓeydanma hunde ɓe hen gadda e ma ka wowano oɗo debbo ara tawa wawrani e banden funto banden fof ha mbatta galle ma oɗo ara sernuma e banden fof tawa aɗa wawruno e banden ha jiiloyɗon appartement woppa sernuma yumma e bamma e bandiraɓe ma natta wawa e mumen wondude heewi façon-ŋaji kono seɓe ƴeewa e ƴeewgal mbiya tan mbeɗa arsugaji ɗin jaaji ko heddi ko ɓe namnotaka no wayi fof no moƴƴi arsugo tan ɓe namdo ceerno Moussa jarama min tawma ko ɗo e galle ma e tareji e jillu ngo ganduɗa ne waɗa ga henna ka ɓiya Alaji Ousmane Dombo bamma koye nokku he jeeya hen jibina gollima ɗo beele hande gollade nokku mum no weeɓi beele yimɓeɓe ne jamma ɓe jiiruɗa gonduɗa ɓe ina jamma no woɓɓe jaɓirmani ko weeɓani ko eyyi min mi hewani toppitade beele bandam en en jaaɓimi ɓuurmi andi tan ko horade ko dokkumi bandam en kono beele an jaaɓimi ko liggotomi ko ɗum ha jaam ala hen beele ɓe gara ma kolluma eyyi so faaɗi muusi mbeɗa holle so faɗade Moussa ni ene wawi wona tan so faɗade Moussa haaju tiɗɗo ara e jomum ardema sa reeni tan a heñaki ɓuuri musde foof ko mbiya aɗa yiiɗe yo yimɓe garema walla mbiya aɗa holla yimɓe yo garema min hay jamburo so wona an addi hoorema yam mi wiyatama ko ɗum liggotomi saka bandam saabu min galle jibinaymo alhamdoulillahi rewɓe worɓe fof kamɓe fof koɓe waɗoɓe condi rewɓe ne mbaɗa condi ala oyo so wona mbo waɗani goto hen fof no jogui ko waɗata kono sa jibinama e galle baɗo noon ko ɓurta ko yidde foof ko Allah rokkuma hunde dokka hen bandiraɓe ma haaɓe jiɗma walla ɓe koolama hen kono to banggue golle to goto foof ko ɗum wakkino yaaha eyyi wiide hen noon wiide aɗa wiya hen neɗɗo min ɓuurma walla min wawma walla ko dañmi hen ko e dañani ɗum hanti ko yilade an faggade e gañgu eyyi ɗum noon jagguirmi min dal de ko len heewi sernaɓe ne heewi waɗoɓe leɗɗe ene ronti ɗum beele ha joni ne jokki e suwaɓe hen mawɓe mbano ni eyyi aɗa andi eɗen jogui façon-ŋaji joni e nden jiidani yontede nden e yontede hande wona gotum babiraɓe men kayen ñamminanno yimɓe no jarno jeeya ha jogui jante kolos pour ñamgol kana hongue yimɓe gara yimɓe wuuro fof ara ñaama wuuro fof ara yara ɗum ɗon jontogol mumen ɗum wonno yontede mabɓe jaltina kalisaji ha heewa ƴewɗo ceerno kilifa nawa makko mbaɗa laana tufde gasa boyɗe ɗum Allah rokkinoɓe ɗum hande sa waɗi ɗum mbata kono kangaɗe ɓe ƴewata ko hono galle ma wayi
beela aɗa jogii dépasse beela aɗa jola e oto jooɗ hannde hay sa joyiɗo maara diwlin hay bande goto rewata ɗo ñaama kala hen mbawi rokkani nawi galle mum rewata galle ma ñaama wadde jontugol maɓɓe ngol e ngol ga jiidani noɓe mbano darjude ille e gila noɓe darji law law ene waɗi duuɓi ɗimi joguimi min wonko Allah rokkimi de tolni nde ɗon rokkani ɗum wadde no inde nde darjirni ko ɓe kawruno kono ɓe mbaɗanno ni yimɓe ne ngara sa faami manda kadi saɗa ñammini yimɓe kalɗa fo yimɓe ne keddo hen nden hande a ñammini han neɗɗo ha para gona e funtude ɗum kadi woto woppudema ceerno Moussa mataw kojomaji ɗi goni koye gasde ɗo e galle ma gadda kole taweji hol wasiya mo panta e almuɓe ma mbaɗani kam hande ɓe keewi dukoɓe eɓe keewi mettinoɓe min donki heɓde min noddi min jabtaka min o e howa mbo tampa ɓurtuno feewno wona seeɗa min Abou ɓurmi hulde ɓurmi añ foof wiyede mi ñaami kalis jannan mi waɗani no mbino kala ko ɓurmi renade ɗum ɓurmi waw renade min mi yiɗa waɗede ɓoggol leddande min hay goto heɓata kam ɗum tagi mi suusa ɗum mbeɗa yiɗi respectu sa totti kam jawdi ma hono mbaɗanmi ha keeɓa ko tottumami ko heddi ko so haaju humtaki ɗum kam haaju humto tan ɗo tan wasaɗa humta a wawa tadde tan haaju ko humtoto mi haalde neɗɗo caggal leydi o wi date dokkata min foti mbimi haytu e boni heeɗimi o wi yomi rokku ɗum date mbimi ala haytu min kay mi jogaki ko waɗi date Allah ñagotomi sen jaɓami tinta sen salomi tinta mbiyami yomi waɗi date anan ɗum ɗon fof sa yiiɗi kalis tan a wi ɗum mi rokkima ɗo yontere sa ari kan toon kono noon jogi koɓe datuji eyyi ɗum ka mi wima ina wawi aɗa wawi yiide heeɓ kaake janane kay dokka date ɗo e so belma kalis o yawat kono noon ko ƴewata ko fini caggal date o holko kewata goho a woopi Allah ma Allah tikkanma hen ɗiɗi ma joom kalis o date o yetto wima hono wanno eyyi ɗum ɗo tagi ɗum heddi ko mbase tomi ko jinmi wiide yoɓe jaafomi ko noddamiɓe ko romi heeɓ mi haalda e neɗɗo ɗo joni ha jamma rima en kaltin mami nodden mi yejjita walla hoɓɓe ni no gondiranmi gara e dow am o wona e noddude mbeɗa andi kayta mi wawa jabade saɗa liggono neɗɗo nder suudu aɗa waɗan ɗum ƴeewgal a waƴit téléphone o nan jooɗi aɗa haalda e goɗɗo sirru mum mi wiya hami gayna wona o noddi kam laabi ɗi tati mi ƴettani ɗum mbeɗa yafno wonɓe ponmi neldu ummimi Dakar ko hande ko balɗe sappo kono ko jaami nde balɗe sappo ɗe an tawi kam ɗon balɗe 5 6 ɗe wona jamma wona ñalawma komi pewdo letruji tan mbeɗa winna beel mami neldu mi nelda hami sikka mi gayni mi wona bindowo e kayit mi arata ɗo tan wooda nodduɗomi ha joni mi heɓani taw koye ɓe jeeya ko mbinɗa ko mi heɓani mi diwo ha dow kadi mi siftoro taw mi artiga ɗum ɗon fof ko golle liggotoɗo dañat ɗen ɗon caɗi wonde ndewannomi haaju neɗɗo de noddimi fof mi ƴetta ko aduna notori ni a nattat dañde on ɗum ɗo wonmo mbaɗannomi ko ɓuri ɗum jaranami nawande wakkade mi nawano ɗum ha galle mumen o witami noon hande ta mi wawi yalta suudu so wi ɗum mi wawa ɗum tan o mettina wanno mbeɗa waɗananno ɗum kono so wima han yimɓe nani dañi yeesam mi wawa joom moto tan tottan mi nawanma woworano noon embo wawi mettinde dokka neɗɗo lekki balɗe 5 ko lotgal yo looto udditare o wimami lootima balɗe 5 de kono haydara mi yiyani taw lotgal no lotgal yarata ni way kono o anda ɗum yarata ka pada kay dawal ha ganda won mbaɗa sababu dillina sababu ganda wonko ɓeydi walla wonko usti kono mi gayni loota siwam gasi han tan haydara mi yiyani to dillan sababu yeey siwo balɗe 5 hande gaynuɗa loota tan ala ko jiimi aɗa ɗum ɗeɓi hamnade fof ko ma gandina il faut neɗɗo anda holko woni waɗanede hunde fof ko awa lotgal ngal ko foori ko fof wona lelade nder suudu il faut dillina sababu
kono Ceerno Moussa won wiyoɓe noon de sa yiɓe mbiyen tan won wiyanoɓe noon eyyi ɓen wona mbima min mi neldetaki ƴeewgal won mbiyo neldam joni 400 mi ƴeewanma taw waddata ko 400 de joni noon wonɗo tolnotoɗa a yawtat wiide noon no jiɗmi wiidem joni sa neldi kam mami haɓɓanma o haala ko gasi hannde keɓa kalis o heddo tan min de ko mbiyenɗa ko mi yiyani ɗum kadi aɗa wawi kadi hoye bendi ɗum saabu yimɓeɓe kala gancuɗo yeehi so goɗɗo namni ɗum ma wima yeheni toon haydara ñaam kalisam tan te kala puɗɗotoɗo haalde wima an wacci sernaɓe tel ko jaami e boni waɗanma message pour anne wota rewnude ɗum ɗo no pamirta kala gaddiɗo wiide noon reena kalis mum haala rokkuma hen woni an wacci sernaɓe jeedi o calculimo sernaɓe ɓe haaju mum humtaki ɓe de on cuwa liggodirde eyyi ɗum ɗon kadi fof nani toon abbu jaama Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo ko ɗo e taweji gonɗen e galle ma en jetti suddiɓe ɓe en jetti sehilaɓe ɓe e taaɓe ɗo ɓe kala en gaadinoma en tawe ɗo mbaɗen ɗo jewte ɗiɗi e yewtere legal communication kono fottane talata ɗum waɗi wawani wonde gande men finata on ko mbaɗɗen hen jarnadema yettude Djiby Dia to banggue caméra o undude Abou Gaye Ali Fall ko ɗo Ceerno Moussa ko ɓeyta ko weltare tan yiide mon ɗo e galle saabu galle o komo galle mon ndeɗo tampere fof nde dañi sababuji ma ina hen nde mi wayano ni nde mi ɗano o waktu mi liggo o waktu nden mi waɗani émission e Pindi TV ala darata mi haala ɗum ɓuuri wonde gonga e adan min mbiyanno sa ɓuftima ɓokki waabi jammi maydan kiliyaneɓe waaɓe ni kono mbe sikki Pindi ɓuuri yawde e ɓokki waabi jammi saabu aduna o fof andan so aduna o fof andi mi heddoto ko tawa aɗa waɗi respect golle ma walla aɗa wawi ko mbiɗa ko walla tama teppe doga ɗum woni hen o galle kombo galle ma kombo galle mon onon fof Abou Gaye e caméraman uji ɗi fof Djiby Dieng en ɗo ko galle mumen anani an de Allah waddatame ma eɗen gannadir en miijunoki ma caméra ar jooɗoɗo ha jooɗoɗen kaalen saabu gila no muusi gila radio duniya hunde fof en dewdi e won ceylagal ko wiyete Moussa ya e Abou Diop ni e ni e hande ni ala minen kecci ɗum waɗi ɗum ko muñde muñanɗami koko mi weeɓani muñanmami koko weeɓani muñan Allah noon waddata yimɓe firti hande somi salmini neɗɗo o wiye a wayri Abou Diop an so kala mo heɓani mi ruttoto e ma wiye Abou Diop mi noddi Moussa mi heɓani wadde wonti en ɗam hunde so wonti en ɗam noon hanti galle o ko galle men nde mo udditte nde ko onon gari ɗo pilmi kaali kolliri fof sabbuji gonɗi en fof oɗon tawa mi weltanimon machallah jaama Ceerno Moussa ɗum noon gasi ha lawol ngol kalɗa ko mawɗo men goto no wiye Ceerno Baba Ka Ceerno Baba Ka ma yimo maw yalta Pindi duuɓi 70 ha jeetati pawɗi o wi kanko o yiɗano yaltude radio walla télé kono sababu ɗeɗo gande gubbitteɗe e woni yimɓe ɓe ganduɗa o yi ko mbaɗa kono wawi wadde fayida jaranimo kankone arde tawtude wallude yimɓeɓe kono kadi o jertini o wi wonɓe o yiyata ko mbaɗata ko bonnat gandal ngal bonna kilaneɓeɓe o yiɗano haalde o yiɗa nadde Pindi TV kono ma o naat o haala yo yimɓeɓe ndeno ƴettude ko mbawa yo ndeno wadde kono adda ñiŋoore o wi gandal ngal no woodi gandal ngal no laaɓi yo yimɓeɓe ndeno ɗum kala ko neɗɗo wawa hoto naaten ko wawi ko fada Allah jabano ɗum o wi hay ko neɗɗo wawi aɗa wawi wadde Allah wasa jabanode ala ko mbawɗa hen saka ka wawa ko jawdi ne weeli ko no yimɓeɓe ndeno wadde on dañi wone mawɓe hellifaɓe nayeɓe garti tawti on e Pindi TV e jetti Pindi TV équipe o foof sukay mawɗo debbo goko ko ɗo katen ɗo e taweji ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi